Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ceerno Salif Tall mo Bandiagara, hakkunde 11 e 12. Naaten ɗo jooni koye peeñgol ɗiɗi. Nokku, Zawiya Ceerno, sahaa, caggal tisbaar, tawtoraaɓe, Ceerno Bokar Salif Tall, Amadou Hampate Ba, huunde e almuɓɓe Ceerno. Ceerno Bokar Salif Tall. Omo jooɗii e dow nguru ndanewu tal hakkunde almuɓɓe makko, omo ferli, omo fiili kaala ndanewo tal, omo tami kurus ko aldaa e wirdude. Ceerno wiyi, "Jooni e oɗo takkusaan, njiɗmi ko haalde ko faati e ganndal." Naane bayrewe, en kaaliino seeɗa ko faati e tawhiid. Ma en ngartoy heen so Allahu jaɓi. Hol gannduɗo e mon? Holi e mon gannduɗo ko woni ganndo? Almuɓɓe ɓe, hay gooto jaabaaki. Ceerno Bokar Salif Tall, o wi, "On nanaani naamndalam ngal?" Almuɓɓe ɓe, kamɓe fof ɓe njaabi e daande wootere, "Min nanii kay." Ceerno Bokar Salif Tall, o wi, "Aywa, ngadde heen miijo mon." Almuudo gooto, o wi, "Ganndo ko anndude no Allah e Nulaaɗo mum ndewirtee." Almuudo goɗɗo wi, "Ganndo ko anndude diine mum e rewde ɗum." Ceerno Bokar Salif Tall, o ƴeewi ɓe, caggal ɗum o dirmi. Almuudo goɗɗo wi, "Ganndo ko kuñiiɗo Alquraana o fof no woorunoo." Ceerno Bokar Salif Tall, o deƴƴi, o haalaani taw hay batte. Almuudo goɗɗo o wi, "Mbeɗe sikki, Ceerno, ganndo ko anndude sariya Allah e Nulaaɗo mum." Ceerno Bokar Salif Tall o wi, "Haa jooni de." Ceerno Bokar Salif Tall, haa jooni de o haalaani taw hay batte. Almuudo goɗɗo o wi, "Ganndo ko anndude fiqhu e ñaawooji mum." Almuudo goɗɗo wi, "Ceerno, ganndo ko so en ndenndini denndaangal ko ɓe kaali ko." Ceerno Bokar Salif Tall o wi, "Hol ko ɓe kaali?" Almuudo o wi, "Ganndo ko anndude diine Allah o, gila e Alquraana, sariya, fiqhu, luga, nahu. Ko noon ne laawol Tijjaani e sarɗiiji mum, jamirooje mum e kaɗiiɗi mum." Almuɓɓe ɓe, deƴƴere jaali seeɗa fodde hojom. Amadou Hampate Ba o wi, "Ceerno, min de mbiɗa sikki ganndo ko adii ko fof ko anndude annda." Ceerno Bokar Salif Tall, omo turinoo, o turti, o ƴeewi Amadou Hampate Ba. Caggal ɗum, o ƴeewi almuɓɓe heddiiɓe ɓe. Hay gooto e ɓeeɗo dillaani, hay gooto e maɓɓe haalaani hay batte. O ƴeewi kadi Amadou Hampate Ba. Oɗo ƴuwi seeɗa. Yeeso Ceerno ngo nanndi e weytiingo e ko Amadou Hampate Ba haali ko. Ceerno wi, "Amadou, ko ɗum tigi woni ganndo. Sa annda, aɗa anndi a annda, ma anndu. Sa annda, a annda, a annda, a anndata. Ngati Allahu subhanahu wa taala wi, on ndokkaaka e ganndal so wonaa seeɗa. Seeɗa mo Allah fecci en o, so mi wi en, paandirimi heen ko bani Aadama en, gila baaba Aadama haa e battindiiɗo tageede. Nde heɓata heen ko maw fiɓa e ɓernde makko wonde o annda hay dara, hay sinno noon omo anndi heen huunde. Ko ɗum woni ko Nulaaɗo men teeŋtini e wiyde ɗaɓɓe ganndal gila e mbooru haa e kasanka." O deƴƴi, o ƴeewi almuɓɓe ɓe, ɓeeɗo ne kaalaani hay batte. O jokki. O wi ko wonaa ɗum ko, onon fof haalullaaji mon ngoɗɗondiraani to bannge ganndal. Onon fof Kaalɗon tan ko ganndal diine, haa teeŋti noon e mo meno, hono diine Islaam. Ko goonga, anndude diine Islaam ko ganndal, kono wonaa kañum tan woni ganndal. Eɗen mbaawi wiyde ko huunde e ganndal, kono wonaa kañum tan woni ganndal. Ko tuubakooɓe ngaddi e men ko ne ko ganndal. Anndude diineeji goɗɗi ɗi ne ko ganndal, anndude aadaaji men ne ko ganndal, anndude fina tawa men ne ko ganndal. Mate wonaa ko Nulaaɗo men wi, ɗaɓɓoye ganndal hay sinno ko haa Siin. Ko kanko de wi, gollana aduna ma haa cikka maayata. Gollana kadi laakara ma haa cikka ko janngo maayata. Ndeen noon, neɗɗo waawaa ligganaade aduna mum so tawii o janngaani aduna makko. Allahu subhanahu wa taala wi e nder deftere mum teddunde nde, ɗaɓɓu ko Allah rokku ma e nder galle ma to laakara, kono hoto yejjit geɗal ma e nder aduna o. Waasde yejjitde geɗal mum e aduna o ko janngude aduna o. E tawi ina jeyaa ko waɗi en fooleede e aduna men, ko welsindaade geɗe men e nder aduna men. Mate on njiyaani ko en halfaaɓe, mate on njiyaani ko en ɓittaaɓe, mate on njiyaani ko en seerndaaɓe, mate on njiyaani ko en felɓondiraaɓe, mate on njiyaani ko en honaaɓe. Alaa ko waɗi ɗum so wonaa en njanngaani. En njanngaani ko ɓe njanngi ko, en mbaawaa ko ɓe mbaawi ko. Ko ɗum waɗi ɓe ngitti en e ko ngonnoɗen, ɓe mbayli en, ɓe mbayli ngonka men. Tawa noon hay batte alaa ko mbaawɗen heen. O deƴƴi elle miijotooɗo Amadou Hampâté Bâ. O wi, Ceerno, so mi faami haala ma, elle njiɗɗa wiide ko yo min njanngoy hay ɗemɗe goɗɗe, walla ni diineeji goɗɗi. Ceerno Bocar Salif Tall, o moosi seeɗa, o ƴeewi mo. O wi, ko ɗum kay mbiimi, Amadou am, ko Aarabeeɓe mbi, "Man ta'allama lughata qawmin amina min sirrihim." Kala mo janngi ɗemngal yimɓe woɓɓe, o hisa e bone maɓɓe. Kono noon, mbaare seesa. Janngude ɗemngal yimɓe woɗɓe firtaani jaggude ko ɓe njaggi e gooŋɗinde ko ɓe gooŋɗini. Alaa, ɗum firti ko rentaade ɓe e anndude peeje maɓɓe. Ngati ko yimɓe kaalata ko ummoto ko to hoore, etee ko hoore woni neɗɗo. Ɗum ummo e hoore, yalta e hunuko. Annabi Isa alayhi salatu wassalam wi, wonaa ko naatata e hunuko ko bonnata neɗɗo, koko yaltata e hunuko ko bonnata neɗɗo. Ɗum woni haala, ɗum woni ɗemngal. Ndeen noon, so en njanngi ɗemngal neɗɗo, ma en nganndu ko boni e mum e ko moƴƴi e mum. So en mbaɗii ɗum, mbaawen rentaade joomum. Ndeen noon, njanngen diine men, njanngen ɗemɗe men, njanngen aadaaji men moƴƴi ndewen. Njanngen aadaaji men bonɗi ndeentuɗen. Kono kadi, njanngen ko woɓɓe, ko moƴƴi heen ko kuutorɗen, ko boni heen ko mbedduɗen. Ko en joom hakkillaaji en no woɓɓe ni. Kala ko adda e men, ceggen ɗum haa laaɓa ɗo men. Ko naati hakkillaaji men ko ndewen, ko tundi hakkillaaji men ko ndeentuɗen. So wonaa ɗum, hay gooto tooñaani en, ko enen tan tooñi koye men. Jamanuuji ina ngara yeeso men. Ko diine men o e hoore mum, yimɓe woɗɓe e koye mumen kuutorto doole woɗɓe ɓe ngoɗɗaani en ngam feccude en e lownude en. Jara boom, gooto e jamanuuji ɗi yettiima en. Heddoroo tan ko to bannge mo jogori iwrude en. Ɗum noon, gila jooni ɗo men, mbiɗa wasiyo on e koye mon, hono no mbasiyortoomi hooram, nde tiinnotoɗon e koye mon, tiinnoɗon e diine mon e ngonka mon. Neɗɗo waawaa dogde hoddiro, kono neɗɗo ina waawi heblanaade hoddiro. Woni heblanaade hoddiro noon ko feewde e jikkuuji mum, kam e golle mum. Tawa kala ko ari wonaa ko ina betta joomum. Miin noon ko mi keblaniiɗo hoddiro ñande fof. Nde ngo ari fof e no ngo ardi fof. Waawaa bettude mi e sahaaji fof. O deƴƴi. Almuɓɓe ɓe. Almuɓɓe ɓe kañum en ne ina ndeƴƴi. Ellee haawaaɓe kaa ɗo haala nannduka e haala baynotooɗo. Ceerno Bocar Salif Tall. O wi mbiɗa sikki tan waktu o heedi. Kebloɗen, njuulen futuro. Poftoyɗen haa janngo. O ummi, almuɓɓe ɓe ngummi, ridooji ɗi telli. Peeñgol tati. Nokku, Zawiya Ceerno Bocar, saha hedde tisbaar e takkusaan. Tawtoraaɓe, Ceerno Bocar Salif Tall, Amadou Hampâté Bâ, huunde e almuɓɓe ɓe. Ceerno Bocar Salif Tall. Ceerno Bocar Salif Tall ina jooɗii ɗo heewnoo jooɗaade hakkunde almuɓɓe mum. Kurus makko ina woni e yeeso makko. Ceerno wi, hannde kadi ñaltidoymi ko e ɓatakuuji ɗiɗi. Gooto ummii ko to ceerno gooto biyeteeɗo Ceerno Aliou Diallo. Goɗɗo ko to ceerno goɗɗo biyeteeɗo Ceerno Moodi. Amadou Hampâté Bâ. O wi, Ceerno, ɓatakuuji ɗi puɗɗiima heewde e meɗen de. Almuudo goɗɗo. O wi, min ne kay, Ceerno, ko ɗum ƴeewtindii-mi. Ellee tan a heɓii ma won ɓatakuuji jeegom walla ɓura. Almuudo goɗɗo. O wi, ete ɓatakuuji ɗi fof, ellee ɗi ngummii ko to seernaaɓe mawɓe. So seernaaɓe ngummodiima laawol gootol, won ko saabii ɗum. Mbeɗe sikki tan ko saabii ɗum ko foti wonde ko huunde mawnde. Ceerno Bocar Salif Tall. Omo deƴƴi, o haalaani hay huunde. Ellee jiɗɗo yo almuɓɓe ɓe njokku e naamne mumen. Nde ɓooynoo seeɗa, o taƴi deƴƴere makko e haala almuɓɓe makko. Ceerno wi, kanji fof noon haala majji ko ngoota. Ɓataake gadano ummii ko to Ceerno Alhaasimiw Tall. Omo habra heen ɓallaade peeñugol hutba mawɗo o. Hutba o ina yaakoraa ko kañum jogori artirde laawol men. O artira laawol men Tijjaani ɗo wonnoo. Ko ɗo o haaɗi. Ɓataake Ceerno Alfa Ibrahima o ne ko noon. Hay ɓataake Ceerno Tafsir o ne ko noon. Kanji fof ina wayno haala majji ko ngoota. Faandaare majji ko wootere. Ɓe njiɗi hollitde mi tan ko wonde ko ɓe nani ina haalee ko, so haalde goonga, eɓe njiɗi mi haala heen. Eɓe njiɗi anndude ko miijiimi heen. Ina wayno seernaaɓe fof ina kaala heen haa heddi tan min. Ɗum ɗo koko fuɗɗi haljinde ɓe. Amadou Hampâté Bâ. O wi, ndeen noon, Ceerno, a haalataa heen. Mbiɗa yiɗi anndude heen huunde ko adii nde njahanmi. Almuudo goɗɗo. O wi, Ceerno, ko goonga noon, ina wayno diiwaan Segu o fof no woorunoo e huunde ko taari Ñooro, ko noon ne Bamako, Diŋiraay, Kaay e Mofti. Ɗee ɗoo gure fof daande ko wootere. Won hutba biyaaɗo peeñɗo ko ɓooyaani, etee yimɓe fof ko humpinaaɓe ngonka mum, so wonaa seernaaɓe seeɗa e alhaali mum. O deƴƴi. Almuɓɓe ɓe, ɓe ndeƴƴi. Deƴƴere nde jaali e leƴƴannde seeɗa. Ceerno Bocar Salif Tall. O wi, Bocar de, so haalde goonga, ko onon e mum ɓuri hannde oɗo fiyaaku. Aan Amadou noon, so a yehii, yo Allah waɗ jaanje jiidal. Kala ko waawi kewde, humpataa ma, so Allah o jaɓii. Laawol ngol ɓe mbiyata ngol noon, ko Allah jeyi ngol. Ko kanko kadi reenata ngol. Alaa ko tagaaɗo waawi heen hay batte. No diine Lislaam o reenira ni, ko noon ne kadi laawol ngol reenira. Peeñɗo o walla peeñoowo, so ɓeydaani laawol ngol, o ustataa ngol. Heddoro noon ko gooto e men fof, mbiɗa sikki ko joom hakkille. Etee joom hakkille noon, alaa ko woodani joomum so wonaa ñaawrude hakkille mum. Kala tan biyaaɗo, kala tan Biyoowo ina haɗa neɗɗo ñaawirde hakkille mum tooñi ɗum. Seexna Aamadu Tijjaani, Seexna Seeku Umar Taal njamiraani hay gooto e laawol ngol haɗde hay gooto ñaawirde hakkille mum. So Allahu subhanahu wa taala yamiri yimɓe wonde yo ñaawirtu hakkillaaji mumen, holko haali haala goɗɗo? Foti ko annabi, waliw walla ceerno. O deƴƴi kadi elle miijotooɗo. Almuɓɓe ɓe. Almuɓɓe ɓe ina ndeƴƴi kañumen ne, hay gooto haalaani. Nde ɓooyno, Ceerno jokki. Ceerno Bookar Salif Taal. O wi ɓataake Ceerno Moodi o kam, so mi faamii mo, haalata ko haala ganndo gooto ummiiɗo funnaange ko ɓooyaani. O wonnoo ko Ñooro, so mi juumaani. O wiyetee ko Seex Siidi Muhammadu Lagdar. O wi oon arnoo yiylaade ko biyeteeɗo Amadou Hampâté Bâ. O taƴi haala Ceerno. O wi, "Ceerno, njaafoɗaa de. Mbiɗa Ceerno ummii ko funnaange." Ceerno Bookar Salif Taal. O wi, "Eey, ko noon kay mbiimi." Amadou Hampâté Bâ. O wi, "Ceerno, holno Ceerno ummortoo funnaange, ara hirnaange, ina yiiloo ko ummorii en funnaange?" Almuudo goɗɗo. O wi, "Hay miin ne, ɗum ina haawi mi, Ceerno." Almuudo goɗɗo. On wi, "Hay miin de, huunde nde ina jaaki mi." Ceerno Bookar Salif Taal. O wi, "Ɗum fotaani haawde on noon. Ko Allah jeyi geɗal mum. Etee o waɗata ɗum kala ɗo haaji." Ummoraade huunde e nokku. Firtaani ñiiɓde huunde nde e nokku o wiyee yaltataa ɗoon. Laawol ngol hankadi ngol wonti jeyi yimɓe fof, no diine Lislaam o woniri hannde jeyi yimɓe fof ni. Ina waawi tawata Seek Siidi Muhammad Lagdar yiilinooma hutuba o to ummii to, kono o yiyaani joomum toon. Ndeen noon, ina haani o yiiloyoo mo bannge goɗɗo. Ina waawi tawi ko nuunɗal makko foti noon. Ina waawi kadi ko baawnaaɗo yo yah banngeeji ɗi fof. Alaa fof no wayata. Almuudo goɗɗo wi, "Ceerno, min de mbiɗa sikki, sinno tan ko tuubaako wonno, jaranta ɗum taƴde nde ɗo yolnde fof, ngam yiiloyaade hutuba e nder leydi Sudan, leydi ɓaleeɓe." Ceerno Bookar Salif Taal. O wi mo, "Wiima noon?" Almuudo o wi, "Alaa Ceerno, mi sikku tan." Ceerno Bookar Salif Taal wi, "Alaa, yaltu heen, sikki juulata." Almuɓɓe ɓe, kamɓe fof ɓe njali, hay Ceerno ne moosi. Ceerno Bookar Salif Taal, o wi, "On njiyi nuunɗal alaa fof ɗo alaa. Ko noon ne waasde nuunɗude ina wona e men, ina wona e woɗɓe, ina wona e juulɓe, ina wona e ɓe ngonaa juulɓe. Yimɓe fof poti to bannge wonde neɗɗo. Seerndi yimɓe ɓe tan ko peewal e waasde feewde. Seerndata yimɓe tan ko pinal ummoraade e needi e jaŋde. Won e jikkuuji ko denndaaɗi. Haalde goonga hay sinno ina metti, koko hawraa ina moƴƴi. Haalde fenaande hay sinno ina weli, koko hawraa koko boni. Ɗum ɗo alaa juulɗo e mo wonaa juulɗo." Ceerno wi ene jokka tan haa gorko gooto darii damal zaawiya o. O wi o sokli ko Ceerno Bookar Salif Taal, omo jogii nulal ummingal Segu. Nulal ngal ko hunuko e nofuru. Ceerno ummi, gorko o wi yo fad tan haa ara. Ceerno wi alaa, ɓe njalti, ɓe njoñoyi caggal. Caggal hojomaaji seeɗa, Ceerno arti. Ceerno Bookar Salif Taal. O wi, "Oo ɗoo no de kadi addi ko nulal." O wi tan, "Ina wayno ko ɓuri heewde e almuɓɓe wonɓe Segu panndi koyam to bannge hutuba kaaleteeɗo. Mi rutti nulal. Mbiimi, hay gooto tan hoto fade Bookar. Bookar so heɓaani ko laaɓi, ko ɗo wonnoo tan wonata, so Allahu o jaɓi. O habbi kam wonde hutuba o ina wayno o feeñi Ñooro. Kono de Bookar dillaani taw. Kono noon o haɗaani hay gooto dillude. Gooto fof jeyi hakkille mum, jeyi ndimaagu mum. To bannge dewal Allah, laa ikraha fi diini, waawnere alaa to bannge diine. Ɗum ɗo ko haala Allah laaɓka cer, kono ma en nganndu so Allahu o jaɓi. Holko hutbo addani laawol ngol to bannge ɓeydaare ken nganndaano, walla ko nganndunoɗen mbelsindiɗen, walla njejjitɗen haa majjiri en? Alaa fof no wayata. Kono hay gooto tan fotaani ñaawde ko anndaa, walla ko faamaani haa fammine faama. Jooni waktu o yoni. Kebloɗen, njuulen, caggal ɗum min yaafo Aamadu, yaha to golle mum. Jeyaaɗo jeyaa ko rondi. O ummi, kamɓe fof ɓe ngummi, rideeji ɗi telli. Gollal goo gasii ɗo. Ñande wonde ma en njokku e gollal ɗiɗi, kawral hakkunde Ceerno Bookar Salif Taal e Sarif Hamalla walla Sarif Hamahulla. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.